Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma talata capanɗe tati lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi en garti waɗande on habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗo mawnide ko toon to Washington hono kanko président Joe Biden gardiɗo leydi États-Unis o wi wonde ko hankkadi o felliti o andi hol décision mo ƴeftata kadi o ƴefti décision holno yoptorto janngu mbungu mbaɗangu toon e yimɓe mabɓe wonnoɓe toon to base uji mabɓe gonnoɗe hakkude frontiére Syrie e Jordanie. habaruji meɗen international ma guidor toon to Israël hono kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde ko hawnaki nannodiral waɗi hakkude mabɓe Hamas ko fate dartinde hare nde beele ɓe gostodira prisonnier ji toon to Mali kadi e tugnade kadi habaruji gomiri toon hono yimɓe kene wona nogas joyi neɗɗo ene wayno mbaɗama exécuté toon to wuuro wiyetengo Weeli Ngara. habaruji men man naw en toon to Mauritanie hono kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani o wawi kadi fottude Macky Sall hande toon to Rome. ɗum noon ko batu ngu ɓe goni toon batu Italie Afrique ko fate jokkodiral leyɗele ɗeɗon. habaruji meɗen partude ceftal ɓalli ma en mbawa jokkodirde hono Fuutanke Diaw o wawa rokkuden conclusion matchuji baɗaɗi hande. ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu e détuji muɗum joni joni siftinde on tan hande ko talata capanɗe tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon siftinde on tan habaruji mon ko fate weeyo hono ɗeɗo balɗe fof ko toɓoji goni ga États-Unis. ɗum noon toɓoji ɗi noon wonto ɗi jeehi hen kadi surtout e kihiɗe talata wonto ɗi mbaɗi hen neige. ɗum noon neige o hawnaki oɗo jamma talata fayi subaka hawnaki neige o ma won kadi to tati seeɗa. ɗum noon onon wonɓe autoji e yanoɗen fewi ko fate holno kondirɗi toon. habaruji men guiɗirɗen ko toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden e jokkodiral ngal waddi hande jeyaniyankoɓe ɗum noon surtout ko jeyaniyankoɓe CNN o wi wonde ko o felti hen kadi ƴeftude décision holno jaborto walla holno wattorto janggu mbangu toon to soldateɓe mabɓe wonnoɓe toon to frontiére hakkude Syrie e Irak. ɗum noon siftinde on tan ko soldateɓe tato mbarama hen ɓeɗen soldateɓe foof ko kañumen foof jeeya ko toon to Georgia. kanko hoorema ko kanko président Joe Biden o wawino haaldude e famille aji ɓeɗon waraɓe e kadi en ɗaminama ñande aljuma nde mawo jaɓɓo ɓalli mabɓe gadditeɗi toon to base mabɓe walla aéroport militaire mbi gonɗo toon to Dover. ɗum noon ko tugnade no haaliri ni o wi wonde ko nde journaliste namdima holno jogori watterade ene wayno o jaɓani haalde kono o wi tan hankkadi o wawi ƴeftude décision holno jaborto ɗum ɗon e kadi e nder konngol ngol haalde jeyaniyankoɓe o wi wonde ko ha hande o yiɗa kadi ko kala kene ɓeydo yannude gawr gonɗo toon oɗo so joni hakkude Israël e Palestine. kono noon ko jogori wadde ko enne ma wawa hankkadi rentinde yimɓe wawɓe wadde boniyankoɓe wonɓe o toon banggue foof pour renade hankkadi holno mbaddata e américain ji. siftinten tan waraɓe toon ɓe en waranoɓe tato ɓe hen goto wiyete ko William Rivers yaara ko 16 hitande o jeeya toon koto Carrollton Georgia kanko ko sergent. ene wayno goɗɗo kadi wiyete ko Kennedy Sanders kañum jeeya ko Waycross kadi ene wayno kadi goɗɗo kadi ko debbo wiyete ko Breonna Moffett jeeya kañum toon to Savannah Georgia. ɓeɗo ɗiɗi fof noon sakkitiɓe hono kanko biyeteɗo Kennedy Sanders o e kanko biyeteɗo Breonna Moffett o ene wayno ko sibabude ɓe cankima hande kadi teddugal armée joganiɓe wattiɓe hono rang sergent ko wawi wonde fof ɓalli maɓe gartirte ko États-Unis ko ñande aljuma nde e kanko président Joe Biden kadi mo ɗamini yaade toon to aéroport base gonɗo to Dover pour fottude ɓalli ɗi. ɗum ɗon kadi ko teddugal ngal waɗanta walla kanko président mo États-Unis mo waɗanta yimɓe waraɓe. ɗum noon kanko président Joe Biden o wayri wadde jaɓɓade yimɓe waraɓe walla militaire ji mabɓe ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho. kanko président Joe Biden noon ene wayno woni koye lawol hande o jokkodira e jeyaniyankoɓe nde woni koye lawol fade toon to campagne ko mbiyata fundraising ɗum noon ko banggue worgo Florida. hande toon to États-Unis hono kamɓe yimɓe wonɓe toon to congrès ene wayno surtout républicain ji ɓe continue hande kadi aniye mabɓe wonde wadde hono kanko gardiɗo immigration biyeteɗo Alejandro Mayorkas ɗum noon waddemo empêché
kono siftin ɗon tan ko kamɓe républicain ji hay sinde wonde koyeɓe jogui oɗon ani ene waɗi ko wonde mabɓe kamɓe républicain ji ha hande ɓe jogaki cuusal walla ɓe jogaki softende wadde mo empêché saabu e wiide mumen wonde koɓe jogui preuve aji wonde ko waɗi ko en ɗum ɗon ko wona hunde nde ɓe mbawi prouve ɗum e sénat siftin ɗon tan hayso ɓe mbaɗimo empêché ene wayno oɗon vote ala to jogori yaade toon to sénat par ce que sénat woni toon majorité ko yimɓe démocrate en ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo suudu représentant no Mike Johnson o wi wonde ko ɗum ɗon ene wayno ko procédure mabɓe ko fate lettre uji ɗiɗi ɗe ɓe jogori wadde ko fate on mbiyata koɓe kala tan ko holko woni sababu e empêchement koɓe présentoɓe ɗum hannde kadi koko wotete fof ene wayno ko kanko oɗo gardiɗo immigration ene wayno koɓe pelimo ɓe mbi wonde ko o waɗani liggey makko mo foti wadde ɗum waɗi immigré ji kewɗi naati e États-Unis ko fati immigré ji noon hono kanko président Joe Biden e nder kadi lawol makko hannde toon Florida o fuɗɗima haalde walla ɗeɗo balɗe fof fuɗɗima waylude konngol makko walla haalluji makko wiide wonde so tawi rokkama doole walla ene wayno ko nanodiral gongal hakkude kamɓe républicain ji e démocrate en surtout sénateur uji ko fate e gueɗɗe ɗe ɓe kaali ko fate immigration surtout ko fate frontiére uji soɓe dokkimo ɗeɗon doole kanko mo wawi uddude frontiére uji à tout moment e kadi ene wayno ko kamɓe démocrate en ɓeɗon gummini toon to congrès to peeje ɗi ganduɗa so tawi affaire immigration ɓe jiiɗi réglé hawnaki surtout e konngol makko kanko Kamala Harris konngol makko wiide wonde koye peeje ƴefte holno yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe États-Unis ɓe ngala kayitaji holno mbawiri nannirede e ko wiyete en wontude citoyen ji ɗum noon ko procédure moɓe ganduɗa en kamɓe républicain ji ɓe jaɓani ɗum taw ko wawi wonde fof ngal ɗon nanodiral kadi en wayno ko ɗum kadi kalli hono ballal États-Unis ji fonno wallude toon to Ukraine en wayno ko kamɓe républicain ji ɓe mbi wonde ko tant que président Joe Biden e tant que laamu muɗum jaɓani ittude kalis kewɗo mbaɗa toon to frontiére uji ene wayno kamɓe républicain ji ɓe ciññanta Ukraine ballal to banggue démocrate en noon mbi wonde ko kamɓe républicain ji ene wayno ko kamɓe caali actuellement yaltinde kalis yamirde kalis kewɗo pour ko fate en frontiére uji États-Unis beele en mbawa reyanede e kalis kamɓe mo démocrate ɓe namdi surtout ko républicain ji walla congrès yo jabba ɓeydude yimɓe liggotoɓe toon to frontiére uji e yo jaɓ ɓeydude kadi kalis goɗɗo ko fate frontiére uji ne réglira e kadi yo jaɓ ɓeydude kalis kadi e yimɓe wonoɓe bureau ji surtout ñawoɓe taw ko fate immigration no ɓeydira ɗum noon en wayno ko poɗodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe républicain et démocrate surtout e ndeɗo hitande tawi ko hitande kadi politique hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon ko ndeɗo hitande kadi ɓe ƴeewata toɗɗade kadi gardiɗo leydi ndi ɗum noon oɗo saaha joni ko fama tan to banggue démocrate noon ko kanko président Joe Biden jogori wonde candidat to banggue républicain ji noon ene wawi ɓuuri andede tan oɗo saaha joni ko kanko Donald Trump fawade noon e ko holko tribunal jogori fewjude ɗum noon à partir du jeetati lewru février si babude wiide wonde est ce que kanko Donald Trump omo jogui droit wonde candidat si babude ko takka oɗo saaha joni ko fate jangol congrès en ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go walla ala ɗum noon ko ɗon fawi ko wawi wonde fof ene wayno ko campagne ko fuɗɗi ene wayno bonni kala toɓɓere yaltude surtout ko fate oɗo saaha joni immigration ko fate ɓeɗo natoɓe leydi walla ko fate même haara wonde oɗo saaha joni toon to Israël hakkude Israël e Hamas walla kadi ko fate jangol base mabɓe militaire gonɗo hakkude frontiére Syrie e Irak ɗum ɗo fof ko toɓɓe mbaɗade oɗo saaha joni pour ko toɓɓe kalirde ko fate campagne électorale présidentielle mo États-Unis kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habruji men international puɗɗorɗen ko toon to Palestine e tunnade kadi habruji gummiɗiɗi toon to Tel Aviv hono kanko Benjamin Netanyahu o haali wonde ko ene wayno ko nanodiral nden woodi hakkude mabɓe joni kamɓe e Hamas ɗum noon nanodiral ngal wonde maɓe dartina hara nde pour jonte walla lebbi beele yimɓe mabɓe dahaɓe taw ko Hamas dahi ɗumen beele ne goppe walla kamɓe yimɓe Palestine naɓe ɓe nanggui toon beele ɓe goppa ɗumen ɗum noon fof ari ko caggal kilo yontere ɓennude hono kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa dahaɓe toon taw ko Hamas nanggui ɗumen famille aji mumen kañumen koye mumen mbawino nadde toon to congrès mabɓe kamɓe Israël naati toon to Tel Aviv et puis wonti dugoji hakkude kamɓe yimɓe ɓeɗon famille aji mumen e kamɓe kadi yimɓe sarɗiyankoɓe wonnoɓe toon ɗum ɗo fof ko pression gonɗo e oɗo saaha joni Benjamin Netanyahu e ko ɗum waɗi hay ɗiɗon famille aji kañum koye mumen nene continue ne gemba yimɓe politicien ji toon to Israël wonde ko woteji yo mbatta ko yaaci beele kanko Benjamin Netanyahu mo wiyete e konngol makko kanko Benjamin Netanyahu wi ko kaldigal ngal waɗi proposition mo ɓe dokki o liggotade kadi leydi
Qatar e leydi Égypte e leyɗele kadi ko wayno États-Unis ene wayno ngal ɗon ɗiɗon proposition ngaji dokkama Hamas woni koye miccate hen joni. Hamas noon e yiide muɗum wi wonde ko haare nde sene dartoto tan ko haalaɓe kono noon ɗum woni ko Israël kañum surtout e kanko konngol makko Benjamin Netanyahu ko yiiɗa o yiiɗa haare nde darto tant que no e wiide makko tant que ɓe momtani Hamas no woruno e nder leydi Palestine. Kanko pression nane makko kanko Benjamin Netanyahu yo waɗ feere beele yimɓe makko nangaɓe ɓe ne garta pression goɗɗo o kadi ko pression international yo cessez le feu waɗ. Hande toon to Israël e tugnade kadi e BBC enquête mo waɗi ɓe mbi wonde ko guerre no way bonde ni ene wayno ko oɗo sadio feccere e kuɓeji gonɗoɗe toon to Gaza ene wayno ko momtama. Ɗum noon ko bonandeji ɗi ganduɗa kamɓe Israël ndeɓe kalna ɗum nde mbi wonde ɗum ɗo fof ɓe mbaɗi ko par ce que ɓe goni koye habde Hamas ɓe goni koye bonnude kala ɗe ganduɗa gasɗe walla luuroji ɗi ganduɗa Hamas ne waɗi ɗum pour hutorade ɗum ɗon. Ɗum noon kadi ɓe mbi kadi ko jiita e ɗum ɗon kadi kene wona million ngaji ɗiɗi neɗɗo kañumen ene wayno kene ɓuura capanɗe 80% population Gaza kañum hoore men wayno oɗo sadio koko itta e nokkuji men gonno guitta banggue rewo patira banggue worgo. Ɗum noon kadi tugnade kadi e Nations Unies ko haali. BBC kadi ene wayno e nder hutorade photo ji satellite ɗi jogui mbi wonde ko 154 ujunere ha 155 ujunere huɓere wonnode toon to Gaza ene wayno ko oɗo sadio ni moññama. Ɗum noon firti ko ne kene wona 50% ha 61% e kala building ngaji gonnoɗo toon to Gaza ene wayno momtama ha laaɓi. Ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa e kadi ne jeeya e rapport walla complainte mo Afrique du Sud wanno toon to cour international de justice gonɗo la e toon to Pays-Bas. Ko jiida ɗum hara nde ne continue hande tugnade kadi e habaruji gomiri toon Al Jazeera yimɓe dadiɓe Israël mbawi nadde toon to hôpital gonɗo Al Amal ɗum woni koye Khan Yunis naati toon nde ɓe mbawi kadi namdade docteur eɓe e yimɓe wonɓe toon ɓe fof yo jaltin palestinaɓe wonnoɓe toon. E ɗum noon kadi ko tugnade kadi ko seedeji taw ko Croix Rouge international wonnoɓe toon. Ɗum noon e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza ɓe mbi ko haare nde fuɗɗi to henne tudde ñande 7 octobre ha ɗo jarten ɗo 26 ujunere 150 neɗɗo mbarama. Ɗum noon koye bombardement ji Israël e ɓeɗo e ɗo sadio ɓe jogui ko noon 56 ujunere 156 neɗɗo taw ko gañiɓe ɓen kadi hono en taw ko ngala ni to cafra sibabude hôpital uji oɗo sadio ni ngala nokku no cafrir. Kono e tugnade kadi habaruji gomiri toon Israël ene wayno ko tuggi hare nde ko fuɗɗi ko faade oɗo sadio mayɓe toon ko ujunere 139 noon. Ɗum ɗo fof kadi ko tugnade kadi habaruji gomiri toon Al Jazeera. Habaruji men international ha hande toon to Mauritanie ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Mohamed Cheikhul Ghazouani o yetti no feewi hono équipe Mauritanie national football. Ɗum noon ko janoɗo toon to Côte d'Ivoire fettoyde toon e balluji pettunoɗe toon. Ɗum noon o haali ɗum koye nder page makko Twitter walla ex gandirnoɗo Twitter. E nder no haaliri ni o wi wonde ko tinnare mawde oɗo équipe waɗi ɗum noon surtout wawde yaade ha kene wona deuxiéme tour pour ko wiyete coupe d'Afrique des nations. Ha hande toon to Mauritanie tugnade habaruji gomiriɗi toon to Sahara Media. Ha hande toon to Mauritanie tugnade habaruji gomiriɗi toon to Al Akhbar ono kamɓe gouvernement Mauritanie e tugnade kadi e nder parlement mabɓe ko rendi toon hande ne wayno ko gouvernement addaniɓe toon luwaji tati luwaji ɗi noon ko luwaji patuɗe en e ko wiyete journalisme professionnel e ko fate kadi gueɗe yimɓe liggotoɓe audioji taw ko fate communication. Ɗum ɗo fof kadi ene yanti en kadi ko loi kadi ne haala ko fate en ko mbiyata liberté de presse. Ɗum fof noon ari ko caggal nde kamɓe yimɓe liggotoɓe e oɗon fannu jokkodira kadi ligguey hen dumunno kewɗe. Ɗum noon e caggal kono ɗum ɗon adda ngal ɗon kaldigal noon addi ɗum ko gouvernement e kadi wawi addude ɗum ko neɗɗo toppitiɗo ko fate joguiɗo konngol toon to parlement assemblée mabɓe national biyeteɗo Ahmed Mballa. Ɗum noon e nden présentation nde waɗete nde présentation waɗi ɗum ko toppitiɗo ministre toppitiɗo ko fate culture ko fate jeunesse sport e kadi jokkodiral hakkude
parlement biyeteɗo ahmedul sidi ahmed al ag e nder konngol ɗi haali noon kanko ministre o haali wi wonde ko ɗiɗo luwaji ne jogii nafoore no feewi e surtout wallude ko wiyeten yimɓe jeyandiyankoɓe tawne gona professionnel e wallude kadi yimɓe liggotoɓe kala ko fati e ɗiɗo médiaji ko fati communication e secteur muɗum beele ne mbawa wallude kadi ha ko wiyete en liberté de presse ene wawa jogade haqqi muɗum kono noon en même temps kadi ne wawa jogade gueɗɗe ɗi ganduɗa en développede kala ko fati e communication hande toon to Mauritanie tugnade habaruji gommiriɗi toon kadi journal Sahara hono kanko mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ould Ghazouani e ɗum noon e batu ngo yano toon to Rome ɗum noon ko batu hakkude Italie e leyɗele Afrique o wawi kadi fottude toon hono garduɗo leydi Sénégal hono Macky Sall e jonde mabɓe kadi e gostodiral miijoji mabɓe ɓe mbawi kadi hesɗitinde ko fate walla tinnude e relation ngaji tiiɗi gonɗi hakkude Mauritanie e Sénégal ɗum noon siftinɗen ko Mouhamadou Cheikh Ould Ghazouani kañum hoore mum nden toon ne woni batu kañ ko Macky Sall kadi kanko hoore makko e nguɗon batu o yano batu ngu kadi ko hakkude leyɗele Afrique e leydi Italie ko ɗum waɗi hono kanko Mouhamed Cheikh Ould Ghazouani kadi ha hande tugnade kadi e journal uji e Sahara ɓe mbi kadi o fotti toon e gardiɗo organisation biyeteɗo Fonds monétaire international hono biyeteɗo Kristalina Georgieva kañum ari oɗo organisation Fonds monétaire international e wano oɗo debbo kañum ne nder tweete mum caggal nde fotte makko kanko Mouhamed Cheikh Ould Ghazouani o wi wonde ko organisation Fonds monétaire international ene continue jogade kadi ha hande pellital e kadi e softede wallodirde leydi Mauritanie kadi ne ene fasni no feewi effort aji Mauritanie waɗata oɗo saha joni pour wawde kadi wallude organisation kala ko fati support dañaɗo pour tawne yaade e luwaji organisation ɗum noon wayno ko kanko debbo o fottuno toon kadi koye Mouhamed Cheikh Ould Ghazouani garnoɗo toon to batu hakkude Italie e Afrique toon to Rome toon to Mali hande habaruji men international hono caggal balɗe tati nde kamɓe Mali Burkina Faso e Niger nde ɓe mbaɗi communiqué wonde ɓe jalte CEDEAO ene waɗi réaction ngaji kewɗi oɗo saha joni ɓurɗi tinede ko fati e jaltugol mabɓe hol conséquence uji muɗum goto e yimɓe ɓe ganduɗa ardinoɓe toon patronat toon to Mali biyeteɗo Mamadou Sensi Coulibaly e kanko hoore makko ene wayno ko kanko wonno kadi représentant ko mbiyata patronat malien e kadi kanko ardi groupe goto biyeteɗo Clédou o haali wi oɗo saha joni e wayno ko yaltude Mali e CEDEAO ɗum kadi ko probléme mawɗo wonande ɓe ene wayno ko économie Mali hankkadi ko wuddete o wi par ce que CEDEAO ko élément walla ko kutorgal ngal ɓe joguino pour wawde jogade accès e marché ji takkiɗi toon e leydi mabɓe e ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ɓe gandani holko ene wayno ko oɗo saha joni alay saago ɓe continue wawde yobde douane continue yabde wonde impôt ji taw ko leyɗele goɗɗe takkiɗe ɗum noon ene wayno ko ha hande ɓe mbawata yeeyde no ɓe jeeyiranno ni ɓe mbawata kadi dañde bénéfice moɓe dañatno sibabude ɓe natti jeeyede CEDEAO ɗum ɗo fof ko réaction ngaji ko réaction goɗɗo kadi sibabude Mali kañum hoore mum yaltude e oɗo e nanodiral bandungal hakkude kamɓe gouvernement Mali e pelle ɗe ganduɗa ni e kaɓeteɗo toon bandungal e hitande ujunnaji 2010 hono communauté européenne kañum hoore mum waɗi wi wonde ko Mali jaltugol mum e ngal ɗo nanodiral ko caɗele mawɗe jogori wonande population gonɗi banggue rewo leydi ndi e ɗum noon surtout en par ce que ngal ɗo nanodiral ene walla noon ɓeɗon yimɓe wonɓe toon kadi ene wayno ko hutorade gueɗe ɗe ganduɗa balloji ɗum surtout hakkude Algérie gummotoɗo e Maghreb du Nord walla gummotoɗo e Europe fadde toon to Mali ɗum ɗo fof ko réaction ngaji wonande ɗeɗo leyɗele surtout ko wayno Mali e yaltude ɗumen won pelle kewɗe surtout pelle ko wayno nanodiral hakkude mabɓe e pelle ɗe ɓe kaɓata e nanodiral kadi gongal hakkude mabɓe e CEDEAO habaruji men international hande toon to Mali e tunade kadi ko radio France international report hono kamɓe militaire uji Mali ɓe mbawino arde toon to wuuro woto wongo toon wuuro wiyetengo Welingara ɗum noon woni ko wuuro kadi wuuro ngo wiyetengo kadi wuuro ferro e goɗɗon wuuro kadi woni koye cercle Nara ɗum noon ko frontiére hakkude mabɓe e Mauritanie e ɓe wonde kamɓe armée nde ɓe gari toon subaka law ɓe gaddi kadi koye militaire uji wognere nde ɓe gari toon noon ɓe mbawi nangude ken wono 25 neɗɗo ɗum noon ko worɓe joom duuɓi en e sukaɓe ɓe mbawi nawide ɗumen hakkene wona 2 kilométre caggal wuuro ngo ko toon ɓe pelli ɗumen ɗum ɗo fof noon habaruji gummoriɗi e source uji ɗi ganduɗa radio France international hutoro ɗum ɓe mbi noon e ɓeɗo ɓe mbari ene waɗi hen sukaɓe duuɓi taw ko tokosi ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ko wawde ko toɗɗade tan leñol gotol leñol fulɓe ɗum kadi ko tunade hande habaruji gummoriɗi toon ko wawi wonde fof ene wayno ko
ngoɗo wuro kadi walla oɗon nokku kamɓe militaire uji mali e mayne eɓe keeɓa toujours yimɓe yanoɓe maɓɓe kamɓe militaire uji maɓɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa notortoɓe oɗon nokku ɗum noon ko ɗiɗon habaruji ko confirme ka taw par gouvernement mali walla militaire uji maɓɓe kono ene wayno ko oɗo sadio joni e tugnade habaruji gomriɗi toon ɗum ɗo kadi yimɓe jeeyaɓe wuuro e wonɓe oɗon nokku ko seedeji pour ɗum ɗon waɗi toon to wuuro wiyetengo weeli ngara donc no gas joyi neɗɗo mbarama toon taw ko kamɓe militaire uji malinaɓe nanggui ɗumen ha gasni ɓe nawi ɗumen caggal wuuro ɓe pelli ɗumen. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sara cakkitoɗɗen habaruji men ko coftol ɓalli ɗum noon ma en mbaw jokkodirde hono Foutanke Diaw o rokkalen hol page hande coftol ɓalli. Foutanke Diaw bisimilla ma. hettiyankoɓe radio Diol Sara on calminama. bituji 5 markama ñalawma hande e matchiji cakkitiɗi e dawal 8e de final Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. leydi Mali samti leydi Burkina 2-1, leydi Afrique du Sud samti leydi Maroc 2-1. caggal ngal dawal ko dawal quart de final yaɓana. kippuji ko 24 gonno e o saha hande hen 20 caami ko kippuji 8 heddi. janngo alarba e alkamis ɓawo janngo ko foftere ñande aljuma ina hawre 2 lewru février hitaɗe ujunaje 2024. so woni waktuji 17 kikiɗe woni 17h leydi Nigéria ma hiwdira leydi Angola. so woni 20h waktuji 20 leydi RD Congo ma hiwdira leydi Guinée Conakry. ñande aset 3 février hitaɗe ujunaje 2024. so woni 17h waktuji 17 kikiɗe leydi Mali ma hiwdira leydi Côte d'Ivoire. so woni waktuji 20 jamma woni 20h leydi Cap Vert ma hiwdira leydi Afrique du Sud. holi leyɗele 4 e ɗe leyɗele 8 jogorde ɓennude dawal demi final. so woni ko namdal jabtowol ngol heɓete ko ñande aljuma e aset ene hawra 2 e 3 février. Foutanke Diaw ngam radio Diol Sara. Foutanke Diaw a jarama no fewi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sara ko ɗiɗo habaruji min jogono hande oɗo ñalawma hande ko woni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sara ko ɗi habaruji min jogono hande ɗemgal Pulaar sifti noon tan hande ko talata hande ko talata 3 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi ma en gartu.